min biitemi ko Harouna Moussa Ndiaye coordinateur PASTEF commune Ogo jeyami ko village biiteedo Dantiadi addi min do hande ko muuseeki e mette gonaade e der leydi de hande holden mette e beedo yen cadreuji région de Matam ha tengte maître Malick Sall ministre de la justice arde be en der fouta e be dindini yimbe e saha gonaado ko saha rafi rafi tampinowo rafi barowo e be ngadda e be dindini yimbe di don oron gal don dental fof e waade non ko be ngaddi buudi di be badi hen di kalis mo be badi heno kalis woni jogino to huccuno ko wona ngandanda hore ma e mitinaaje taw e ngojaaji fuutan koobe hande sen jeewi hopital Matam hopital regional mo Wourossogui scanner ala don sa dañi bado scanner ma ngitta nawa dum Touba wala Dakar te fof ne waawi hen hebde hen joomum gedel gongel sen jeewi ko nande wuro men Galiyaabe abe jogi ciadele kene abboy chapande nay e 2 million pour fewnide forage mabbe ngam be mbaawa danje ndiyam naftojam parce que mo ala ndiyam ala ko waawi danje e ngurdam mum dala mu Allah timmani gede mu gadde timmani sen jeewi ko faate jangde sen ko nande wuro men gireyen ko way non e guri godde ene jogi ciadele janginobe en jogi ciadele safrobe dum do foko ciadele de ganda hore ma 120 million mabbe dendino ujunaje 20 million mabbe dendino ene waawu hayse wawa humtude ɗiɗo hajuji ene wawno ustude hajuji ɗi e yanti hen haalulaji ɓe kaali kamɓe yimɓe Macky Sall ɓe ha tengtinone e monsieur le ministre de la justice wiide Ousmane Sonko e yimɓe mum kala ko maayi e Sénégal e ɗiɗo manifestation ngaji ko yimɓe Sonko mbari ɗumen walla koɓe yimɓe djihadiste en walla ko yimɓe rewɓe yimɓe ene mbara ɗum ɗonne fonno e ummade e hunuko moni kala ko wona e hunuko mo ganduɗa hoorema desdaɗo lefol ministre e nder Sénégal gueɗel gongel ngel kamɓe fo eɓe ndendi e wiide kamɓe ala ko woni darde mabɓe hande ala ko woni haaju mabɓe hande sona yidde wadde liquidation Ousmane Sonko président Ousmane Sonko on noon ko Allah wondi e mum yimɓe gonde mum feeje fo eɓena pewje ɓe daɗɗi ɓe kaali haalulaji terrorisme ɓe kaali haalulaji hay goto wawa famde pour fof ha neɗɗagal yimɓeɓe mbawa bonde paame noon Matam région mum fof woni ɗo hande o caɗele ɗe ne mbayna leydi kamɓe noon Ousmane Sonko ko ɗum darini nde o ari ha ɗo o wi kanko région de Matam o tan ɓolo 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 ɓolol so tawi remi ndema ɓolo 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 ne wawi wurnude Sénégal ne wawi wurnude sous région wadde ɓe kawarto ko Ousmane Sonko parce que o yiɗi ko Sénégal yo ɓamtu o yiɗi ko Afrique du Ouest yo ɓamtu o yiɗi ko Afrique fof yo ɓamtu mene min caggal mo ko ha yesso Allah ha 2024 inchallah min nawam paale on jarama.